An nanni a ɓumni. On saha mukkita gite. Anna ken kuye ngari. Njiya dokkal ngal on ɗon. Anna daga ken kuye sagata. On saha njaha ngabboyɗa ngal dokkal. Kena ñakkul numa. Mi waɗa, min mi waɗa noon. Serata na ñakkul. Goɗɗo waɗa noon. Serata na ñakkul. Goɗɗo waɗa noon. Nasiru. Ni moƴƴinirta aduna. Ka kuye keɓe kinan mbani. So tawi geɗal a ngal Allah rokkuma an gooto ngal. Ame jam tinkema. So tawi min mi ala hono maggal. Allah ga nanni a humina kenya haali. So tawi Allah udditi gite ma, a ndaari geɗal ma ngal an. Agar kuye keɓe kininga ga ma kinanga. Ngal o rokki kam ngal an, o muɓɓitani gite ma, mbaawa yiide ngal. Aduna moƴƴirtani. Yeesu tokkoti yimɓe. Gooto fof hankadi waɗata ko hoore mum yoni ɗum. Yeesu kaarini kalle ke. Gooto fof hankadi yondinto e ko woni e mum ko. An kaga kaari an kalle ke kamma. So neɗɗo yondinima ko woni e mum noon. An taka wase. Nattata hankadi yonde. A ñaana honne. Wona hankadi ko seeɗa. An kalle ke gabono. On saha geɗal ma ngal heewat. A gabono. Heewi, heewata. An ɗumene a. A jaɓat. An gaɗa keɓe kita. Ko dañƴa ko. Honne ane Allah kalli. Ko ɗum seeɗa e ɗo Allah, dokkal Allah. Kuye ke kutte. Dokkal ko heddi ko. Hay komo kuttun kama. Heddi ɓe nana to, nana jogi. Silami jiidi ɗum ɗum dunya. Ko ni ɓeydata lislamagal. An gaɗa kenta han conɗo men. So neɗɗo fiwi ɗum e ɓernde mum. An jiidi ɗum. A ɓeydoto. Faren ɗo mame ñaama sallallahu alayhi wa sallam. Aga koyni soronga. Nelaaɗo Allah meeɗi omo holla en. Soronga an kawa birene mema kam ko. No yimɓe potata wuurdude. Silami ɗum kan kawa ñaama mema kam ko. No julɓe potata wuurdude. Ata sahi kono kuna hati fi. O noddi sahabaaɓe nayo ɓe. Takundi sella. O joɗɗini ɓe boowal. Adi Seydina Aboubakar fi. O noddi Seydina Ababakar. Adi Seydina Aboubakar. O wi Seydina Ababakar. Mpay si he kon nanda yere. Won ko kaalantumaami ɗo. Mpaya kon nambani ada de. Ko aan gooto kaalantumi. Nta munda hu mukki sella nga. Mi yiɗa goɗɗo nana ɗum. Sere maka mugude. So neɗɗo, mi yiɗa goɗɗo nana de. Seydina Aboubakar, inchallah. Seydina Ababakar wi inchallah nanta. An ken gundo faari sen. An wi an sirru ma an nelaaɗo Allah. Ken kono taganta ko men. Min mi haalanta ɗum neɗɗo. Faare ne hokka. Nelaaɗo Allah woodi ko haalani mo. Ati bugu. O wi yaltu. Yagan kadi. Ya galle ma. An gana bugano wara fi. Sa yalti noddanam Umar. Ati Seydina Umar. O noddi Seydina Umar. Seydina Umar haro. Seydina Umar naati. Ati Seydina Umar. E nelaaɗo wi mo Seydina Umar. Ati mpay hokkon nanda e. Won ko kaalantumaami ɗo. Ba ko nambane de. An gooto kaalantumi ɗum. Sere maka mugude. Kono goɗɗo nantu. Ta muda sere ka mugude. Mi yiɗa goɗɗo nanta. Inchallah. O wi inchallah. Ta sere tana gundo farsana. Mi haalata, mi sirru goɗɗo. Fara manke. Ala ko haali kay an nelaaɗo Allah. Farenti. Daga. Nelaaɗo wi yah. An gana buganno Ousmane akhiri. Sa yalti noddanam Seydina Ousmane. Ati Seydina Ousmane akhiri. O noddi Seydina Ousmane. Adamen ka. Ko haalani mo hono ɗum. Seydina Ousmane tin ke. Seydina Ousmane wi mo min. Ken nene tin ke. Ala min mi ala ngal ɗanngal. Kega. O haalani mo, o haalani mo sirru o. O yalti. Ata an gana buganno Seydina Ali. O wi sa yalti noddanam Seydina Ali. Seydina Ali kadi. Seydina Ali ari. Ata kemme ka. O haalani mo ko wayi noon. Seydina Ali kadi. Seydina Ali wi kañum ne. Ata hubbi to. O jooɗi haa woni balɗe. Ayi ne Seydina Aboubakar fini. O nodditi Seydina Ababakar. Abane da ba. Kanko gooto, kamɓe ɗiɗo tan. Seydina Aboubakar. O wi Seydina Ababakar. An ken denga dumi gundo keɓe konnan da mbane da mbane. An de ko kaalantumaami, ko kaalantumaami min gooto e maaɗa. Ngatanda serem maha mugu. Mbimami wota hay gooto nanta. A mugide ɓen ɗiɗi. Nantama nder wuro. A hay koni de ɓen. Nana haale e nder wuro. A sanka soron tuti. Saktima yimɓe fof nana kaala. A koni de. Haalama de. A mugi ha. Nanama ne kay. Seydina Aboubakar ha. Seydina Ababakar wi mo aha. A koni. Haalama. E ati yakaɗulle mum cuwa fonno. A, nelaɗo wi ni sukaaɓe ɗo fof nana kaala. Gedum ɗo kiɗɗo. Boyni e laabi fof nana haale. Awa konna suuti. Fof nana haale heen. Seydina Aboubakar ta dangani. Seydina Ababakar wi mo. A, ati a gana koni. So tawi haalama. No simmana ñini ñani de. Min mboɗo sikki yo taw wona min haalti. Kya mungu. Ko min yejjiti. Ngada ga ko. Ngada ga, kaltoymi. Ka Umar ke. Umar noon. Umar tame ñaama. Umar watta hono ɗum. Ousmane on tame ñaama. Ousmane watta hono ɗum. Aliou tame ñaama. Aliou watta hono ɗum. Aga mugi ken tu. So nanama. Aw ñini ñam, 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 ñam. Ko min fuuji walla yecciti haali. Fa, ya mugi ken de. Nelaɗo wi, nantama de. Ɗum noon, ya yamɗu, yo jooɗo. Daga Umar kadi. Yamdu noon Umar. Umar ko. Umar ari. Faare ta daga Umar. Nelaɗo Allah wi mo Umar. Awa, keɓe ka, kada ka, kada ngane kem ko tan baane da ka baane. Ko mbinomi on ñande, mbimi yo haaɗ hakkunde men. A mugi de. Ay, nantama de. A mugi. Nantama, nantama. A mugi sella. Yaltama yimɓe, yimɓe nani, saktima yimɓe nani. Seydina Umar a mugi. Seydina Umar e nanama. Awa, aga mugi. Ndeke ko nantama noon. Nantama tan. Ɗum noon yaltu an ne jooɗo. Anna Ousmane. Noddanam Ousmane. Ousmane. O noddi Ousmane. Ko haalani mo ko o wayi noon. Ousmane kay buguti Aliyu do Abubakar. Ousmane refti e konnguɗi maɓɓe, wi so nantama ko min, mboɗo heddiɓe, mboɗo anndi ene nuuɗi kaltata. Aliyu ka buguti. Aliyu kadi ne refti ɗon kañum ne. Kamɓe fof o nodditi ɓe. O wi, "Ngare." A tana kammo. O wi, "No woori." A iti faade o buga, angate a mugi. O wi, "Ɓe mbi'i, tawde mbiɗa nanta." Mina mugi. Tawde koko o nanta. Aren ti dangan. Nelaaɗo Allah wi ɓe. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Ama mugi. Nantaaka. Ama koyi. Haaltaaka. Ama mugu sere. Mi nanaali goɗɗo na haala. Ina mo honya ha ene. Ngonnoomi koye ƴeewde alhaaliiji mon no mbaallondirɗon e ko'e mon. Aka ko mema ha kicce. No mbaanoɗo gorko no jaggiri goɗɗo on. Aka ko kemo. Ngoniree ni. Mucce mura kadi. Ɓerndam ɓuuɓi e mon. Islam no ñaana mema hakkunde. Ceerno wi ko ni juulɓe ngondirta de. An kana huɓe mugu an men cilami. Kala ko nanɗa e bannde juulta ɗum. Kama ka kay bonondano ngani. Hoɗo janteke e bonnitooɓe. O kana me bonondita. Sen bonnotindiri. O loko noa. En pamɗat. O kana loko. Sen pamɗi. Tango bakko yiya. On saha hankadi en ngala hankadi coro en ngala kajo. Soro buru kube an Yimɓe bonɓe, yimɓe bonɓe ɓe ngala jettoɗa ɗumen bonna moƴƴo. Anda dalla inan cere sirike bonondini. Ɓe kadi so ɓooyi ngarta bonna moƴƴagu ma an. Inta sen pele inde ɗum ɓe ngata bonondini. Ɓe kaɗata e makko de, to ummima kadi ko ma ɓe faati. Hakkunde ganndo noon e mbire majjuɗo, ko waɗini mawɗo ko. Mo waɗi mawɗo o. Mo waɗi les mum to bannge duuɓi. An refti e makko. Hakkunde mawɗo e suka kadi, ndeftondire no hakkunde suka e mawɗo mbaɗirta ni. Heddiiɓe ɓe onon ne. Onon ne jaɓanee mo haqqillantaagal makko ngal. Ndefteɗee mo. Joom haqqille. Joom haqqille no foti reftireede ni, ndeftirɗee mo noon. Aɗa Allah bati en tabana de. Jiidaa e rewo Allah de. Keesu gana kay men. Ɗum ɗo fof so renndi. O sum kay. Enen fof kadi ndennditen. Batte keɓe gani Allah batte nga. Ko wiyetee kadi ɗum ɗo kadi ko Allah na heeruri ko en dewal Allah ngal kadi. Jogiiɗo o. O sum kay won Allah. Enen fof kadi ndeften, ndewen Allah kadi ɗum kam kadi ko ɗum kam ko joom men kadi enen fof ndewen ɗum. Allah batte kedi kaaraji. Kadi o wi dewal Allah ndeke ko bannge kañum ne. Ko me batte kedi kaaraji. E reftondirde enen ne ɗum kadi ko bannge. Awa ko Allah batte. Ene wayno kadi dewal Allah ngal. Aba sarana batte. E yantude e rewde jinnaaɓe mum. A disu batundi men. O refti, o rewondiri haalaaji to Qur'aana. Ka batu kun tabana de. Kono dewe ɗe ngonaa gootum. A yamari ndi anni batu. O yamiri wonde ndewe kam. A yamari ndi anna sarama batu. O yamiri kadi ndeftete kadi jinnaaɓe mon. Saramu kan kawa batti sibire kebe. Jooni noon ndeke faamu ene jogii façon jinnaaɓe poti reweede. I batu non ngani. Rewriɓe noon on façon. An ken dan carana kesu. Aan fof e kadi e jinnaaɗo ma o. A kana kay, a kana Allah batu. Onon fof kadi ndenndon kadi, ndeftina kadi mawɗo Allah gooto mawɗo o. A do batu ndi ɓe yiya. O reftondiri en ne kadi. Corona me batu. Ngare ndewrinen noon. Batte ke sire ñani. Dewal ngal na moƴƴi. Allah yimɓe annda koye soro ngade. Ko Allah holli en. O kana e sallini Allah yimɓe da. E hay Allah so enen njuulanno mo on njiyaani. O sallini Allah da de. Ko Allah njuulante enen fof. A bane anda kana. Kono ko gooto ardoto. Sere sunta kabarini Allah da. Hay gooto habbiranta Allah. A gama kabari Allah. So wonaa o habbira. Sere sunta rukuno Allah. Hay gooto rukuɗanta Allah. Allah woni ruku ke de. Ko kam Allah de jeyi ruku o. O sallini Allah da. Ko Allah ni njuulanten. A gama ruku o. Kono so suwa rukkude. Sere sunta ruku. Hay gooto ruƴƴata. O su sujudini Allah da. Enen fof ko Allah tujjanten. A sere sunta da sujudi. Kono hay gooto adata mo sujjude. A ke ja gama sujudi. So sujjaani. En paami Allah wi ko yo ndeftondir ndeke hay nder juulde. Me batte ke. Ndeke reftondirde nde. Ayana ka honcirundi. Kañum moƴƴinta dental. Ka husume batte gartani. Kala dental ngal ala rewondirde. Ka o janta sirri. Aha, dental ngal moƴƴata. O sewo kuna. Ah, Ceerno wi weltiima no feewi. Doke kappi. E ngal ɗo dental. Pullen ɗo soninke. Haalpulaar e Sarakulle. O sun ka yimɓe ɓe. Fof renda ɗo. O sun ñasere baane. Fof ngonen neɗɗo gooto. O sun a medde yama. Enen fof mballondiren. Ona me tunci. Enen fof ɗoftondiren. Ona me daro. Enen fof teddondiren. Ona me hiinu murgi. Enen fof gooto fof ɓamta geɗal goɗɗo ɗo. Keddi mo dangani mo. Ɗum ɗo weltinii no feewi, Ceerno wi weltiima no feewi. Adi mo dangani mo. Ɗum kadi weltii ɗum no feewi. Do aka gari hede. Wonaa ko ngarɗen ko ni. Aka gari me mugu nani. Alaa no, ko nanal ngal, nanondiral ngal weltini mo. Aka gari me mugu. No nanondirɗen ni. Nalli. Ari ngarɗen. Ke ñalli mo. Ko ɗum ɗo weltini mo. O sewo mo siri. Ceerno wi weltiima no feewi. O da ka susu. Gooto fof o wi o yettii ɗum. O du'a sudan. Gooto fof o duwaniima ɗum. Ko o ko du'a o ñaagana kay mo koɓe. O wi kanko ne hono no ñaagorto on du'a o. O ko o du'a na hada ko. Kanko ne omo duwanoro on noon. Faar sen nan jaabi sallallahu. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ummati kal matari. O wi leñolam no wayi kono toɓo. La yudra a awwaluha khayrun am akhiruha. Hay gooto toɓo neɗɗo anndaa so tawii ko toɓo ngadii ka ɓuri moƴƴude walla ko cakkitii ka ɓuri moƴƴude. O du'a nga hada ngani. O wi omo duwano on. Ko aka ñaagana du'a o. Kanko ne kadi omo ñaagono, omo ñaagi on du'a o. Si non ta. O wi o alaa duuɓi. Kuɓe ko sikki. Ko Kiñene no ŋani. Neɗɗo daro yetto ɗon. O ko tini ke kaari duwañendi kete. Haa miro hankandi oɗo hankandi duwaw mum hankandi. Soro ñaafa, a yaafa soro maka duwañe. Kanko hankandi o yondiniima toɓoɓooji yimɓe, neɗɗo ɗin duuɓi ngalaa neɗɗo yetto ɗon. Banna buɗan takitti. Neɗɗo waawa heɓde ngalu. Hujba ma ñaana sababu. Haa wona sababu. An ko kaari duwañe. Aɗa wiya hankandi min mi yondiniima duwawuuji. Tuwa buɗan takitti. Ganndal waawa heɓeede. Kuɓe ko ñaana sababu. Ko ene wona sababu. An ko kaari duwañe. Haa mbiya hankandi min de mi yondiniima duwawuuji. Sigira suwa. Kala ɗo mbaawɗaa daraade. An ka kiyenu kusu. Kala ɗo mbaawɗaa daraade. An wurginta, an ko wurgin. Kala ɗo tolnode, kala mbaawɗaa tolnaade to bannge martaba. An pata jinte na duwaw ma a koota. On sahaa ɓurɗaa hatojinde duwaw en heen. Dina koota kusu. Caggal ñalawmaaji ɓennuɗi. Hara kana kiñama kam kotte ni. Hay sa yettiima asma. An ke ñahata jinte na duwaw. An ɓuri hatojinde duwaw. Dina kuɓe ko minen kam. E gaa gaa wonɓe leydi ɓe. Kum ngana e xenu. Ɓen so ene njana. Xenu ni ene kam. Ɓe njana koye dow leydi. An ke bo kam kotte ni. An gonɗo dow. An ke ngana ke tan kosse ne. Saɗa yana an a janirta kono muusitte sa yana hela. An ga wurgi o wurgi. Kala no ɓamtoriɗa ceerno ni. Nan kabana duwan ña dangani. Ene moƴƴi on sahaa ɓuri hatojinde yimɓe ɓe duwanoma. Dina kuccuma. Gaa gaa heddiiɓe. O ko salle nga bondini faare ma. Tawi eɗen kebbina juulde e Nelaaɗo Allah. Aya martaba na kuma su. Kanko ɓuri fof martaba. O ko sallinama haqqa kebi. Fodde ko njuulaten e makko ko. On ta sallini annabi ñimmu maka kemme. Hay annabi gooto juuliraaka noon. Kanko mbaawɗa yettaade. A waawaa yottinade ka to. Ɗum waɗi kanko omo duwani en. Omo ñaagi en duwaaw. O wi o weltiima no feewi. O weltiima no feewi, weltiima no feewi. Banngeeji fof. Arɓe ɓeen ne kadi on duwanaama, on mbeltanaama. Kala jogiiɓe ngantuuji dañaani arde, dañaani arde, ɓeen ne kadi mbeltanaama. Ɓeen fof fof ene fof en ndenndi duwaaw o. Mawɓe heddiiɓe, tawɓe potaani arde hankadi ko mawɓe, ɓe ngalaa hankadi kattan. Enen fof ene maɓɓe, ene fof en ndenndi dental ngal. Ene fof en mbeltiima, en mbeltiima kadi. A hawritini en. Allah yi mettan wi mun da programme ngata hake mun. Ko hoddiro Allah soggi gooto fof enen fof haa kawruɗen ɗo. O duwa sudan. Heen gooto fof duwanaama. A suni nganni e baane. Fof ko anniya gooto. A suni hi baane. Fof ko alhaali gooto. Kebe ko yeri hetini. Wonaa ko woni ɗo ceerno wiide. Sere kebe ko yeri. Wonaa neɗɗo gonɗo ɗo o. Kemma hariti de. Wonaa ɗum addi on. Allah kebe aka gada jigi yere. Allah mo jikkuɗon ena ɗo o. Ken ñanda hariti yere. Ɗum addi on. Sere ke hede. Wonaa neɗɗo o. Sere ke baani baani. Wonaa neɗɗo o. Ay kempe. Sinno ko ɗum wonno. Kempe ti. Wonaa ɗum. Jikke kebe an gada jigi. Ay jikke moƴƴo mo jikkuɗon o. Nanti a wayere. Wonde ena ɗo. Sere kebe ko yere. Neɗɗo gonɗo ɗo o. Kerni tangandana ita. On ko deenoowo tan. Kempe ko o yere. On wonaa hay batte. Jikke kebe an gada jigi. Ay jikke moƴƴo mo jikkuɗon o. Kenna Allah ne. Ɗum ko to Allah woni. Ken giɓiti Allah ay. Ɗum ummortoo ko to Allah. Ka sere kebe aga ñine. Neɗɗo mo tawton ɗo o. Kenni galla ka tehana ita. O wi on ko guddoowo dammugal tan. Kanta ñaanata. Galle waawaa wonde. Galla ka tehana gantay. Tawa alaa uddoowo damal mum. Ka jikki kebe an gada jigi Allah. Jikki mo jikkuɗon moƴƴo to Allah o. Sikka sunta de kala hana kitta. Ɗum sikki alaa neɗɗo tawa ɗum ɗon jikki mum to Allah. Faari senne njaabi sallallahu alayhi wa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi. Inna Allaha la yastahyi an yanzi'a barakatan fi mawdi. Ko o wonno e nokku ruttoo kadi o itta ɗum, omo hersa ɗum. Allah ta kemme ñaama. Allah watta ɗum. An takkumo siɗum cu. Allah wonata denndaangal leƴƴi, denndaangal juulɓe fof tawndiri. A ñinga ñincu kawma min. Anniyeeji ɗi fof kawra haa gasa. Nokku baane. Nokku gooto. Ana yilla ni su jikkun ko. O ruttoo kadi kamɓe fof o sooyna ɓe. A fonna cira a hunnan pumu. Allah ɓurii ɗo. An ta ñaanati sere key de. O waɗirta pour neɗɗo o de. An ta tokkonoti sere key. Wonaa pour neɗɗo o ɗaccirde ɗum. Tokkonti silaamiru quoi. Ko sibu juulɓe ɓe fof fof. Amma ka sangati silaamiru quoi. Gila o fijirde lislamaagal. Amma ka silaamiru kusu jikken koso. Gila o sooynude jikkeeji juulɓe fof. A ñaanati key de. Ko ɗum o waɗirta. A suka kayna jikken jigin. Fof de so hawri, yimɓe fof so kawri, moƴƴini jikki mum e nokku. Non hara gan taw. Hay so alaa ɗon ceerno wi. Min kadi Allah kenni non. Ma Allah kam won ɗon maɓɓe taw ɗon Allah. I jikki sire ke. Jikke maɓɓe moƴƴo o. Ɗum kam wonat ɗon. Ken kitinata. Ɗum kadi dañete. Allah o ken tokkono. Allah ɗaccat ɗum ɗon. Donc, silaami ku tampere. Sabu alsilamaagal, sabu tampere maɓɓe gila ɓe cooyde. Awa Allah tigana. O wi omo yetta Allah. Allah ga doña. Allah baɗɗo en. Jikke ka. Jikke ka. E to bannge jikke. Jikke ka walla ka tangandana. A Allah baɗɗo en, enen ngoni reenooɓe damal jikke. O ken, o hakkana jikke. O wi kanko ne o yettiri ɗum Allah. O du'a na kuna. O wi omo duwano en. Nkeda a hakkude. Enen fof e makko. Allah ga nobbirani. Yo Allah wuurnu en. Allah ga mosahani. Yo Allah sellin en. Bira e keɓe. Nguurndam ngannduɗaa. Silaama ko mum na hagaadi. Tawa ko nafoore juulɓe, nafoore lislamaagal. Bira e keɓe. Nguurndam ngannduɗaa. Sumpuɗo hati ko birene tawi. Ko enɗam e fof wuurdata ɗum. Allah ga noosu kisi. Yo Allah dandu en Korosu tanga. Yo Allah reen en enen fof. Ɓe ɓe ogatu. Geɗal jaggineɗe e ɓoggol makko gootol ngol. Nosu saw. Ko enen fof Allah renndina en, reena en, mofta en. Silama ɗum ko. E nder alislamaagal he. Arna sumbu toho. Yo Allah ɗaccu enɗam. Arna hati toho. Yo Allah ɗaccu kosam. No toho meɗen. Kadi ɗacciri en sababu, kadi sababuuji gonɗi hakkunde meɗen. Allah gal to korinde me hande. Hoto Allah jasnu indiri hakkunde meɗen, hoto Allah kadi haɓodir en. Allah taña oya hongo hiidinta ha ngal lenga. Hoto Allah waɗ emin jiɗa yiide on, gite amen ene jiɗa yiide on taw min jiyata on. Allah ta haña hago hiidinto ha ngal lenga. O wi hoto Allah waɗ onon ne on jiɗa yiide min taw on jiyata min. Arno su birandi. Yo Allah wuurni enen fof. Na hiida bago suwa. Allah itte en enen fof yeweende. Ti khaliyi. E yidde. Ti silama huwa. E alislamaka. Ti kapalle ma huwa. E to rendude. Ti bana huwa. To wonde gootum. O sewo mo siri. Ah, Ceerno wi weltima no feewi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi Rabbil alamin. Ceerno wi wattande haala mum ko e jettode ngoɗani Allah. Ceerno mbiya musidɓe men semminaɓe, mi salmina min no banggue. Ceerno Thiam. Kanko e Ceerno Alpha Gaydo. O wi o kanko e Ceerno Alpha Gaydo. E ardiɓe maɓɓe. E ardiɓe maɓɓe ɓe. Eyi. Mi salmina ɓe banggue. O wi kanko ne omo salmina ɓe banggue kadi. Mi waɗino ɓe e nder hen. O wi o waɗino on e nder hen. Kono mi yaltina ɓe banggue kadi. Kono kadi o yaltina ɓe banggue kadi. Nde won noon Allah ene waɗa noon. Nde wonno Allah kadi ene waɗa noon. Omo rendina o seerɗo. Omo rendina kadi o seerɗo. Nde wonno Allah wino hafidu ala salawati. Nde wonno Allah wi hafidu ala salawati. O wiiti kadi was salati wusta. O wiiti kadi was salatu wusta. E salatu wusta jeeya koye salawatu. Te kadi salatu wusta jeeya koye salawatuji he. Zikrul khasi min ba'dil ammi. Zikrul khasi min ba'dil ammi. Ñiŋata kaalowo. Ñiŋata kaalowo. Ko o, tawat wonko heddi. Tawat tan wonko heddi. Omo yiɗi yaltinde kadi boowal. Omo yiɗi yaltinde kadi boowal. Min ne mbeɗen calmina ɓe kadi. Min ne kadi emin calmina ɓe kamɓe kadi. Hande noon Allah waɗi on. Hande noon kadi Allah waɗi on. On naati e nder amen. On naati e nder amen. Tawi kadi gonnoɗon koye nder amen. Tawi kadi gonnoɗon koye nder amen. On naati e nder amen. On naati e nder amen. Min beltorima ɗum. O wi min beltorima ɗum kadi. Min juurima on onon. Min juurima onon kadi onon ne. Sabi ko on mawɓe e diine he. Sabi ko on mawɓe e diine he. Ko on ɓiɓɓe mawɓe e diine he. Ko on ɓiɓɓe mawɓe e diine he. Min juurima on no feewi. Min juurima on no feewi. Min beltanima on no feewi. Min beltanima on no feewi. Firaani noon. Firaani noon. So wonaa korsa. So wonaa korsa. Garal ngal. Garal ngal. Arde on ɗo. Arde on ɗo. Firaani. Firaani. So wonaa korsa. So wonaa korsa. So wonko tindinta. So tawi wonko tindinta. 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 Ko gilli gonɗi e ɓernde. Ko gilli gonɗi e ɓernde. Wonaa ɗaɓɓude ko jogaaki. Wonaa ɗaɓɓude ko jogaaki. Wonaa yiiloyaade ko alaa. Wonaa yiiloyaade ko alaa. Alaa firti. Alaa firti. Ko yidde neɗɗo o. Ko yidde neɗɗo o. Yidde neɗɗo. Yidde neɗɗo. Ko bannge. Ko bannge. Yiiloyaade. Yiiloyaade. Ɗaɓɓoyde. Ɗaɓɓoyde. Ko bannge. Ko bannge. Mbeɗen teski. Emin teski. Garal mon ɗo. Garal mon ɗo. Ko yidde. Ko yidde. Ko korsa. Ko korsa. So wonaa ɗum. So wonaano ɗum. On ngabbotaako. On ngabbotaako. Gooto mon fof to jooɗii. Gooto fof ɗo jooɗii ɗo. Ene tinaa toon. Ene tinaa toon. Ene yiyaa toon. Ene yiyaa toon. Ene yiɗaa toon. Ene yiɗaa toon. Ene abbee toon. Ene abbee kadi toon. Kaaba kay so wanngoyiima neɗɗo. Kaaba kay so wanngoyiima neɗɗo. Ko Allah yiɗan ma. Ko Allah yiɗan ma. Kono Kaaba koko wannge. Kono Kaaba kam ko wanngire tan. Kaaba. Kaaba. So wanngoyiima neɗɗo. So tawi Kaaba wanngoyiima neɗɗo. Ko Allah yiɗan ma. Ko Allah tan yiɗan ma. No Annabi wiyata ni. No Annabi wiyata ni. No Allah wiyata mo. No Allah wiyata mo ni. E hadisul qudsi. E hadisul qudsi. Inna min ibadi. Inna min ibadi. Man yatufu. Man yatufu. Alayhimul Ka'batu. Alayhimul Ka'batu. Kulla yawmin. Kulla yawmin. Mbeɗa jogii jiyaaɓe ɓe ngannduɗaa. Mboɗo jogii jiyaaɓe ɓe ngannduɗaa. Wonaa eɓe kajju e Kaaba. Wonaa kamɓe eɓe kajju e Kaaba. Alaa. Alaa. Kaaba arata hajja e maɓɓe. Ko Kaaba tan arata hajja e maɓɓe. Kala ñalawma. Kala ñalawma. Kaaba kam so tawi ari hajji e neɗɗo. Kaaba kam so tawi ari hajji e neɗɗo. Ko Allah yiɗan ma. Ko Allah yiɗan ma. Kono kam Kaaba ko hajjete. Kono kam Kaaba ko hajjete. Anndu kam Kaaba koko hajjete. Annde kam Kaaba ko hajjete. Kala nde Kaaba ari galle mon. Kala nde Kaaba ari galle mon. Wanngaade ma. Wanngaade ma. Anndu ɗacci wanngotooɓe caggal. Annde ɗacci wanngotooɓe caggal kam. Won wanngotooɓe ngoni caggal. Won wanngotooɓe kam ngoni caggal. Aha. Ɗum waɗi noon mbeɗen ceedanoo on. Ɗum waɗi noon emin ceedanoo on. Caggal weltanaade. Caggal weltanaade on. Gilli tan. Ko gilli tan. Ko korsa tan. Ko korsa tan. Wonaa goɗɗum. Wonaa goɗɗum. Fittaandu. Fittaandu. Juumata. Juumata. Haa bannde en. Haa bannde en. Njinma. Njinma. Kuccita e ma. Kuccita e ma. Njuuma. Njuuma. Tawa ko Allah. Tawa kadi ko Allah. Keettuɗa. Keettuɗa. Haa cikka. Haa cikka. Ko aan addi ɓe. Haa aan addi ɓe. Fittaandu arba. Juumata. Fittaandu kam juumata. Abadan. Abadan. Tawde ko fittaandu. Haajuuji men. Woppa sohlaaji men. Woppa sohlaaji men. Ngara ittondira e ma. Ngara ittondira e ma. A alata ɗon miijo. A alata kam ɗon miijo. So wonaa wonde. So wonaa wonde. Ko aan addi ɓe. Ko aan addi ɓe. Fittaandu malaandu watta noon. Fittaandu malaandu watta noon. Aɗa yenna ɗum ɓurtiima. Aɗa yenna aan kam ɗum ɓurtiima. Aɗa anndi ɗum ɓurti doole ma. Aɗa anndi ɗum ɓurti doole ma. Ɓurti martaba ma. Ɓurti martaba ma. Ɓurti fayida ma. Ɓurti fayida ma. Ɓurti ɓinngu moƴƴaagu ma. Ɓurti ɓinngu moƴƴaagu ma. Ɓurti ganndal ma. Ɓurti ganndal ma. Heddi ko geɗal Allah. Heddi ko geɗal Allah. Aɗa anndi wonaa geɗal ma. Kono aɗa anndi kam wonaa geɗal ma. Malaaɗo kam. Malaaɗo kam. Tuumata hoore mum e ko wayi ni. Tuumata hoore mum e ko wayi ni. Wonde ko kañum. Wonde ko kañum. Malaaɗo yiyata ɗon hoore mum. Malaaɗo yiyata ɗon hoore muɗum. So ganndal. So tawi ko ganndal. Wonɓe a jannginaani. Wonɓe a jannginaani. So ganndal. So ganndal. Wonɓe cohlaani ngal ma ngal. Wonɓe cohlaani ngal ma ngal. So ganndal. So ganndal. Won jogiiɓe ganndal mumen ngal. Won jogiiɓe ganndal mumen ngal. Woto yaakoro kam. Woto yaakoro kam. Ko aɗa woni ganndo. Ko aɗa woni ganndo. Ko ganndal ngal addi ɓe. Ko ganndal ngal addi ɓe. Woto yaakoro. Woto yaakoro ɗum. So mbaadi. So tawi ko mbaadi. Wonɓe a faɗɗaani. Wonɓe a faɗɗaani. Tawde en ɗon ne njalta e télé. Tawde en ɗon ne njalta e télé. Woto yaakoro ko yedde ma. Woto yaakoro ko yedde ma kam addi ɓe. Yodde délocage. So tawi ko yodde délocage. Alaa, won liggotooɓe usine aji mbasa. Won liggotooɓe wonɓe e usine aji mbasa. Kala bagi peeñɗo. Kala bagi peeñɗo. Ɓur ma yaawde hettude. Ɓur ma yaawde hettude. Won sikka ngu. Won sikka wonɓe tan e dulaaji jankara. Alaa, ɓen ngalaa waktu ñaamgol. Ɓen ngalaa waktu ñaamgol. Ñande fof ko gertooɗe nana. Ñande fof ko gertooɗe nana juɗe tan. Kala kedduɗo kamɓe ñaamata. Kala kedduɗo kamɓe ñaamata. Woto ɗamino kam ko ɗum. Woto ɗamino kadi anne ko ɗum. Wonaa ɗum. Wi wonaa ɗum. So waliyaagal. So tawi waliyaagal. Woni ko nder. Woni ko nder. Aan e Allah nganndi. Ko aan e Allah nganndi. So ne toon. So tawi ina toon. Ono ko Allah men. Ko Allah meho. Ko Allah meho. Sa garo. So tawi ka garo. Wonaa yimɓe fof moƴƴanta. Wonaa yimɓe ɓe kadi fof moƴƴanta. Sa ɓiltoowo. So tawi ka ɓiltoowo. Won mo meeɗa ɓilaade saka ɓilta. Won mo meeɗa ɓilaade saka ɓilta ɗum. Won mo meeɗa ɓilaade ni. Won mo meeɗa tan ɓilaade. Saka kam tuuma. Saka kam tuuma. Oɗo mi meeɗi ɓiltude mo. Oɗo mi meeɗi ɓiltude mo. Ko ɗum waɗi ko ari. Ko ɗum waɗi ko addi mo hannde. Mo meeɗa ɓilaade on. Mo meeɗa ɓilaade on noon. Wonde ko addata ɗum. Wonde kadi ko addata ɗum. Waawaa wonde. Waawaa wonde. So wonaa Allah ne. So wonaa. Sabu seeɗa. Sabu seeɗa. So won teddungal. So won teddungal. Ko arɓe ɓen jeyi. Ko arɓe ɓen jeyi. Ko ɓen mbaɗi. Ko ɓen mbaɗi. Ko njamiranoo. Ko njamiranoo. Juulɗo fof wiyanoo. Juulɗo fof wiyanoo. Ko yo jokko juulɗo. Ko yo jokko juulɗo. Yo yetto juulɗo. Yo yetto juulɗo. Yo fiɓ kañum wona. Dow ma. So ɓural kay. So tawi ko ɓural. On kay nawi. On kay nawi. Ɓural on nawi. So tawi ko ɓural on nawi. An kay keddoriɗa. An kay keddoriɗa. Ko njorto jogii ngo. Ko njorto jogii ngo. Yo Allah moƴƴin njorto. Yo Allah moƴƴin njorto. Min mbeltiima. Min duwaniima on. Min duwaniima on. Min bismiima on. Min bismiima on kadi. Min bismiima on. Min bismiima on. Min bismiima on no feewi. Min bismiima on kadi no feewi. Bismilla mon kadi no feewi. Allahumma salli ala rasulillah. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Minen de min njetti Allah. Min njetti Allah. Min njetti ne kadi nam gonɗo sababu oɗo alhaali. Min njetti Ceerno Ahmad Tidiane mo Allah waɗi sababu oɗo alhaali. Min njetti Allah kadi tawnuɗo min ndee ɗo hitaande, tawnunooɗo min rawane, tawnu min ndee ɗo hitaande. Moƴƴere min dañnoo ɗo rawane, e weltaare min dañnoo ɗo rawane. Allah hokki min hikka e weltaare ko cowanɗe, cowanɗe ko jubli ɗum ɗon. Jowuuji Ceerno nduwaninoɗaa min rawane. Allah jaabiima ɗi, hay gooto heen sooyaani, hay gooto heen mankaani e nder Nabbaaji. Jowuuji nduwaninoɗaa min, min ceedi kala joom teskuya anndi kanji kala ɗi njaabaama. Jowuuji maaɗa ko jaabeteeɗi. Sikke alaa heen, sikke alaa heen, jowuuji maa ko jaabeteeɗi. Emin mbeenni ɗo Allah, emin ngaddi haajuuji Nabbaaji fof, e gila e cellal mum, haa e kawral mum, haa e ngalu mum, e fof kala haaju mo neɗɗo ene sohlira, emin ngaddi ɗum, emin kebli ɗum, emin ngaddi haala maa ɗo, emin ɗo yeeso maa ɗo, e ɗo yeeso Seexna Ahmad Tijaani, ɗo yeeso Allah e Nulaaɗo muɗum. Emin ñaagoo Allah kadi nde nduwantoɗaa min e dow kawraangal amen ngal, nde Allah ɓeydata ɗum. Fuɗɗoode nde moƴƴi, yooɗi min. Emin ñaagii Allah kadi nam nde mbaɗataa heen duwaaw maaɗa, duwaaw maa ko jaabeteeɗo. Mbele Allah ne ɓeydani min kala kawral e kala semmbe, kala kawral e kala semmbe, e kawral faatungal e diine Lislaam, kawral faatungal e yiɗde e Allah e welu e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e Seexna Ahmad Tijaani. Emin ñaagano ma Allah balɗe juutɗe, nde Allah hokkan ma balɗe juutɗe, e juulɓe kala ene naftoro, sabi juulɓe kala naftoriima nguurndam ma, nguurndam ma ko naftuɗam leñol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Juulɓe kala naftoriima heen. Emin ñaago Allah nde Allah ɗowata balɗe ɗe, juutna ɗumen, juutna ko neema gonɗo ɗo o, nde Allah juutnata neema gonɗo ɗo o.